Ɓe haray mi salmini on, mi lanndike mo be si tawi aafino e muɗum. Menen jam no duumi e amen. Haray meɗen hannde ka Saare Télévision ɗo woni ka ɓantal, fedde ɓantal Fuuta Jaloo fottini ɗo, noddita jamaa o, yimɓe no arde. Haray no yirɗon non, ɗum ɗo ko fina tawa men on. Ɗum woni ka Fuutooji, woni ka leppi, woni ka ŋariiji. Haray musidɓe, men salmini on. Onon ko honto e ka meɗen? Min ko Mamou. Honto e Mamou? Kaseri. Kaseri. Ko innde nden, ko honno maakete ɗon? Ko Marouf Bari. Marouf Bari. Onon ko honno maakete ɗon? Ko Mouhamadou Bari. Honto e ka meɗen? Mamou Bale. Mamou Bale. Innde nden onon? Na, min ko Ibrahim Ba. Honto e ka meɗen? Timbi Madina, Ningelande. Timbi Madina, Ningelande. Awa haray no yirɗon non, ɗum ɗo welo welo ɓura ɗum ɗo argol fotta e musidɓe mum, anndanɗa hoore ma, iwruɓe cene ɗen fof laggin. Haray no anndirɗon non, Pulal ngal ko fina faama faamina, ɓeydana mo kala. Min mi annda ɓuri on fof, kono mi tanƴini kadi fof annda ɓuri men menen ɗo. Haray lanndoto musidɓe men ɓen e lannde seeɗa e nder Pulal ngal, ndaare si tawi wooday ko ɓe hoccindirta. Amma ko wona ɗum no woowiri non, en ɓeydondira ɓay Pulal ngal ko fina faama faamina. Awa mi lanndoto on ɗo lanndal gootal, si tawi woodi ko annduɗon e mum, ɓeyda non ɓe annda ɓe. Si tawi kadi woni on annda e mum kadi, inchallah, en ndaaro en gasa, wooday annduɓe, ma sina ɗum, mi ara mi jaaboro no woowiri, o arde ma. E haray ko baaba gootooɓe tato. Baaɓe maɓɓe maayi. Accani ɓe woni ko français ɓe innata kon héritage. Ko ɓe senda, fii no yimɓe ɓe ɓurtira faamude. Jooni non, on non héritage ɗon non, hiɓe marana okkaaɓe tato. Okkaaɓe tato woni gollooɓe tato. Ɓen non gollooɓe ɗon tato, baaba gootoojo ɓe no duwa heɓude ɗiɗo. Ko honno tato sendirta tato mo bee heɓa ɗiɗo? Feƴƴen ɗon. E feƴƴay ɗon? Onon kon ɗum wiɗon? Feƴƴen ɗon. Ɗon on feƴƴen ɗon, min on mi faamaali ɗum moƴƴa. Ɗon en feƴƴay ɗon? Si, si, aray. Yo tato. Sendu. Sendu yimɓe tato. Tato mo bee heɓa yimɓe ɗiɗo. Feƴƴen ɗon. En feƴƴay ɗon? Ok, awa haray musidɓe men ɓe ngon senngo ɗo ɓe inni en feƴƴay, en waɗi ɗon boɗewal. Ko ɓe Mamou ɓen non, ɓay min Mamou on mi ronkodi e maɓɓe. Jooni ka lanndal ɗimmal. Français ɓen ɓe inna défilé de mode. Si ɗon faala firande ɗum paykum mon ka Pular, ko honno défilé de mode innetee ka Pular? Wanngagol. Wanngagol. Onon kon ɗum wiɗon? Ko bunngugol holla ŋari. Bunngugol holla ŋari. Onon kon ɗum wiɗon? Hara min ko mi wiɗon ko wanngagol holla hoore muɗum, si. Ok. E ko honto teppuɗo wiɗon ko bunngugol ɓeyda ŋari? Min ko mi teppi bunngugol holla ŋari, sabuna si ɓe wi'i défilé, haray ko mo bee no ɗaɓɓude ko ɓuri ko anndi kon jamaa arayɓe ɓen ɗon. Yiɗay ɓornoo ɗum ɗon ara, yaa hay si a yi'i daari yaadu ɗum, a tawi on tii bunngay woni fii yo jamaa on yiɗu. Ok. Ko ɗum waɗi haa mi inni ko bunngugol holla ŋari. Ok. Musidɓe ɓe haray ɗo waawi ɓeydude toon, kamɓe ɓe inni wanngagol, ɓee ɗo inni ko bunngugol. Haray ɗo waawi haalande si tawi ko hombo e maɓɓe mari goonga nder toon. Wanngagol ngol min tigi senngo goo lan tawti, kono no woodi ko heddii e muɗum. Jooni en yahay ka lanndal tammal, woni lanndal e sakkitoral ngal. Ɗo ko maanaa jiɓi liɓi, sifa arano on. Ko suka gooto, labanooɗo e saa'i makko. O iwi ka nokkuure makko, o yalti. O adi e fottude debbo. Debbo on ɓay yi'i mo tellement ko yiɗi mo kon, o wari biro makko, fii yo wondu e suka on, ɓay hari biro makko faalaaka. Ɓe iwi nden saare ɗon, ɓe yehi saare goo. Ɓe tawi ɗon ka debbo goo kadi. Tellement ko suka on labaa kon, debbo on ɗon, o wari moodi makko. Moodi makko wonno lanɗo nokkuure nden on, fii wondugol e on suka ɗon. Ɓe yehi ka saare tammere nden. E nder ɗon, nder saare tammere ɗon, e debbo on, o wari baaben makko fii wondugol e suka on. Suka gooto heɓi rewɓe tato. Ɓen non rewɓe ɗon tato non, ko hombo ɓuri mo yiɗude? Warɗo neene mum on, warɗo baaba mum on, ka warɗo moodi mum, hana moodi makko lanɗo? Ɓen non fof yiɗaa mo. Sabu honɗum? Ko ɓe wariri, ko warɗo moodi mum fii makko. Haamataa mo warde. Onon kon ɗo wiɗon? Onon kon ɗo wiɗon? Min kadi min e giggol alaa ɗon, ko miile woni toon. Sabu nama? Sabu o wari o, gooɗa fii oɗa. So yi'oyi kadi gorko ɓurɗo mo on ɗon, mo waawi warde on ɗon kadi, mo o wontide e makko. Ok. Onon kon ɗum wiɗon? Na, min ko mi faami ɗon, si tawi hara ko sabu giggol, hara ko yo suɓe gooto wi'a. Naam. Hara mi suɓay warɗo neene mum on, sabu naade on ɗon wari hittuɗo e muɗum fii suɓagol o gorko. Onon kon ɗo wiɗon? Naam. Awa, haray musidɓe ɓe on nani ko ɓe inni kon. Haray kamɓe ɓe jonni hakkillaaji maɓɓe ɗin. Allah ɗum ɗo na question réponse, ko jiɓi liɓi. Hatta ɗo waawi ɓeytude toon ka nder commentaire ji. Onon, ko ɓen ɗon tato, ko hombo ɓuri yiɗude oya? Haray musidɓe men weltani kon, albarka mooɗon, on jaaraama. Ah, on jaaraama. On jaaraama. Weltanaama. On weltanaama. On jaaraama, on weltanaama e programme meɗen on. Yo Allah naɓiran en mo yeeso. Amin ya rabbi. Albarka mooɗon.